mi acciri. Gurnan andan miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Yeah. Doctor Sprite. Ino woodi ɓay mo ala ñande, kono ala mo ala ñalande. Andan kako, anna wango famantako. Andan tako, Pullo Soft. Anna wango jangantako. Sonjoɗa, aduna on andantako matu yangoɗa. Aduna on famantako matu yangoɗa. Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwrama kala inde mum, yettore mum. Mi lando si woni fof no e jang. Awa haray manen kadi ma en hewtiɗo e jang. Haray min na yoɓe yaafo tardement on seeɗa, no woodi ko wanno, kono noon si Allah jaɓi en arti ko émission men Adde 150 Dia Lamjo. Hay tous les mardis ko ni feƴƴinta. Sen iwi ɗon, salminen dara mon andana kara no waali no jooɗi ko suudu, hino jooɗi no ndaarde Jama TV en accala e gooto. Sen iwi ɗon kadi, aren kadi, toranɗen kadi Allah, yo Allah nawnin. Yo Allah sellin nawnuɓe ɓen. Yo Allah ndikkin nawnuɓe ɓen, tornen Allah, ta yii yimɓe buy no waali ko hôpital ji, wona hara woɓɓe goo no waali ko sammeter ji, ɗum ɗon kadi fof tornen ko teddi, no surtout ma wona ɓiɗɗo Guinée en, manɗa hoore ma fof no waali no nan ko hôpital ji, kamɓe kadi toronɗen ɓe Allah yo ɓe artu, ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin, parce que hay goto toranta ko goɗɗo nawnaare. Sen iwi ɗon kadi, toronɗen kadi, ananda hoore ma no waali ko prison ji, teddi wona Guinée ɓe, ananda hoore ma ɓe ala ko wallitoɓe fii ko ɓe yalta, walla ɓe ala ko naɓaɗa ɓe ñaameteeji, ananda hoore ma kamɓe kadi ɓe waali ko prison ji, parce que hannde hannde so woni caabi waɗima feete ginnaaw, ko Allah anndi ko honde yaltata, haray ñande ñande hiɗa miiji ko honde yaltata, parce que haray ko monde goo wonɗa, wona Afrique wonɗa, haray ko monde goo wonɗa, toon kadi Allah yo Allah yaltin kadi sokaaɓe ɓen, yaltina ɓe arta ɓe kontina golleji maɓɓe, parce que ala kadi hiɗande hoore mum e kaso walla prison walla ɗum ɗon. On faami? Sen iwi ɗon kadi, aren kadi wona baabiraaɓe men e neniraaɓe men fof, yo ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin. Sen iwi ɗon hannde hiɗen le 7, te ɗon anndi tous les mardis de mat émission manɗa hoore ma ko waɗowo ɗo e Jama TV. Te Jama TV wona fii min tun, wona fii onon tun, ko fii fof. Kala nde ɗa hoore ma no ndaarde Jama TV, Jama TV no jewma. Kala nde ɗa hoore ma ala nda ko Jama TV fof no jewma, parce que Jama TV dal men fotindini fof, men acca hay gooto. Haade ko noon sen iwi ɗon kadi wona saminin kadi wona Garam Moussa. Moussa Robos, kam kadi saminen men foto foto wona seeɗa. Sen iwi ɗon kadi saminen daali. Kala nde ɗa hoore ma wa Robos en acca hay gooto, wa Medina, Tillal, ha ɗon e rue 3, ha e rue 11 en acca hay gooto. Sen iwi ɗon kadi, wona nda hoore ma vraiment hiɗa yiide réseaux sociaux ji ɗi no dogirgol noon. Hiɗa yiide page ji no dogirgol noon. Hiɗa yiide kadi communication ji ɗi, hiɗa yiide kadi, no woni yaadugol noon. Haray toroɗen, annden kadi wona Lagine no woni yaadugol noon. Hannde noon lam woni seeɗa, parce que menen parisien o men piyama. Te parisien duwaka piyede. Menen français o men duwaka piyede. Haray ko noon. Kono noon, ha, awa noon habba nani. Parce que so woni ɓe piyi men ɗum, yo ɓe wakkil ɓe kamɓe kadi. Parce que Allah nganndi, ɗum hikka yombata. Kono noon, wa tigi Allah mon pari, ɓe wakkilike, mais ɓe duwano ko jooɗogol. Haray ko noon ndaarɗen. Après, si sabo resi, ndaarnala noon kilimanoɗa hoore ma vraiment, on, booji ɗi, parce que hannde vraiment ko mami arta Sénégal. Ko noon Sénégal, ko mami arta, jamon annda vraiment musique Sénégal o no dogude. Ambiance Sénégal on no wonde tenti, surtout ma no image ji ɗin. Image ji no yaltude ko soutenage woni ɓe ala, kono vraiment pay ko koye no wakkili. Sa paari après ndanala wona, Kimjo Wagdi Game on. Kimjo Wagdi Game, ndanala clip maɓɓe on. Après, ɗe anndi, ndaaren oɗon kadi clip, parce que clip on kon to joie. Ko Sénégal ɗo mo joie. Sénégal ɗo clip on joie. Sa ndaari liyeji ɗi fof e no yata noon. Comme ça noon, sa ndaari hannde wona Sayfon ɗo, o clip makko mo joue ɗo. Sa joti ka ndaari clip on, a sikkay ko Nigeria o joue mo. Hara ko Lagine o joue mo. Hollugol ko wonɗa ɗon e hollirgol e capital ma ngal no ɓuri hollirgol capital goɗɗo goo. Mais kadi koko wonɗa ɗon, ko ɗon wawata hollirgol, parce que ko ɗon wonɗa wuurgol, ko ɗon wonɗa gañagol, ko ɗon wonɗa immagol dawa ya golla arta. Ɗon kadi kama hollira ko wonɗa ɗon. A faami? Sen iwi ɗon kadi mi salmina wona, Lamine Touré ley konen, Prési Ɓoye Dunduji, e Grand Salu Yanguke, wona sortitande terme so fof en accala e gooto e maɓɓe. Anndinde kadi, hikka kadi, tunnaɗo kadi no fuɗɗitaade kadi, tunna sortitande terme so no fuɗɗitaade, le 19 fuɗɗoto. Le 19, te ɗon anndi rowani ɓe arno ɗo men waɗi émission ji, hikka kadi lan anndi, inchallahu, men aray kadi, watteten kadi émission ji ɗin, hiɗon anndi ko fii non yaarata. Te ɗon anndi Termese ko ko mi jeyaa ɗon, Termese ko ko mi jibinaa ɗon, haray yo jama on prépare, wonana non, ɓe innaali, ɓe noddaali piiro, ɓe noddaali songo, ko ɓe noddi ko fair play ɓe noddi, ko fair play ɓe noddi fii yo sortidande Termese o yo fottudu, ɓe anndirano anndira, ɓe anndirano ɓurta anndugol nanondira, wotondira. Haray le 19, haray ko non nden ñande fuɗɗoto, si Allah jaɓi, ko mi woodi ko mi anndaa lien on ko honto, ko honto, ko honto e ga waɗata. Mais non, si Allah jaɓi, si en anndi kadi, si Allah jaɓi en aray, parce que iwata ko ko men, iwata kadi ko toon menen men jeyaa. Ɗum noon, kamɓe kadi ko men waawi, ko men waɗe ɗum noon. Si Allah jaɓi, lan anndi kamɓe kadi hiɓe waawi ɗum ɗon. Haray merci beaucoup, Garal Lamine Touré ley Konen. Haray merci beaucoup, Prési Boy. Merci beaucoup, Sidi Dawiyaji. Merci beaucoup, Jamboy Fatiya. Haa e Saalu Yanguke. En accala e gooto. Haray si c'est bon, Régie, may ndanna en clip on, arten ko plateau mi addi 220. Ñande yawɗa, ma mi hulla, ñande yawɗa, ma mi ɗaano, haray ko non yaarata. O yi, ndaare Kimjo Bala Game. Kikay, Kimjo Wagdi Game, ndaare clip maɓɓe on labama foti, hiɗon anndi Jama TV ko non yaarata. Sa tegi annda hoore ma ko laba, men holliray ko laba. Sa tegi kadi ko boni, men annday kadi ko boni. Mais non, sa ndaari featuring wonɗo Sénégal ɗo e Wagdi Game ko gooto tun waɗi ɗum woni Kimjo. Te sa ndaari ko marabout, mi annda ko marabout, mi annda ko marabout. Haray merci beaucoup Kimjo, mi inna mo kan kadi, vraiment min e makko ɗo bientôt e émission Ad 224 DJ Lamzo. Anndi ɗo, mo kala e no yaarata, mo kala e no dogindirta. Mais non petit, si Allah jaɓi, DJ Lamzo ko fii mon, te lan anndi onon kadi ko fii amen. Te ko non yaarata. So en iwi ɗon wona annda hoore ma, wona woɗɓe ndaarugol no jooɗi, wona Mama Aissata 3 e Hadja Binta Balde ɗon e Colobane, e wona Nan Aissatou Bari Bantingel, kamɓe kadi en accaali hay gooto e maɓɓe, wona annda hoore ma fof ɓe jooɗiiɓe no ndaarde émission Ad 224 DJ Lamzo. Wona no yo noddan ko numéro an, o nodday numéro téléphone on, Régie accitanan téléphone on, ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Lan anndi noon ni noon, DG. DG, lan anndi ni ɗa welti koy. Wallahi ɗa welti ni ni. Parce que ko no waɗi. Neɓataati men ari ɗo ko inna men, hey, ta naatu ɗo de. Ta naatu ɗo de. Ko no waɗi. Parce que hari ɓeynude wo an, comment dire, hari no woodi ko manque. Parce que men ari ko Binta Ba en tun men yiyata, bobo on kun tun men yiyata. Jooni noon, machallah, yo Allah wurno barkina. Ko ɗon tortoɗen Allah. Kala no wata woni goo, yo Allah hulnu barkina, ko ɗum ɗon men tori, si Allah jaɓi. Te a anday kadi vraiment fof kadi no welti, Jama TV kadi ko fii fof. Te si Allah jaɓi, kala ko PDG watta ɗo fof, men fof anday kadi vraiment PDG waɗi ɗum ɗon. Hara yo Allah wurnu bobo barkina. Ko noon Madame Ba, wela bingawal. Te la anndi wela bingawal, ko ɗum waɗi e balɗe fof mi aray. Ah, derum kono yetta Ba, anndi menen, so men inni, reedi ko honno? Oy na, mi anndaa de, ko mi tawni mi anndaa, lan anndi haray Madame Ba woni alaa ɗo, ko ɗum ɗo watta. Ko ɗum ɗo waɗi. Haray, o waɗe ko 78, waɗa on 116 82 38, 78 116 82 38, noddo men en direct, ko émission Ad 224 DJ Lamzo. Wowlon clip ko mbo falɗon, si ko Cher Dansal, si ko Kimjo, si ko Sayfon, dalen accala e gooto. Haray merci beaucoup wona AGK Couture Grand Dakar, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. No wayi, ça va, hiɗa e jam? Ittu écouteur ji ma ɗi, wawa men nangol en direct. Allo. Voilà, régie, accuto ɗon. On ittay écouteur ji mon ɗin, wawa men nangol ɓen en direct. Ko en direct wona rediffusion tega, sakko wona ɓen inna goɗɗum ngo. On nodde men ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray ay en direct Jama TV, haray to nganndi Jama TV ko fii fof, Jama TV en accala e gooto. Haray sen iwi ɗon, salminen ɗon wona DJ Addara Junior, kanka salminen ɗon foto foto na seeɗa, salminen ɗon daali wona Nduku se Pooɗa, kanka kadi salminen ɗon foto foto na seeɗa, salminen Samba Grand Dakar e Père Grand Dakar e AGK Couture, Séri Fatima. Kono noon, boy, hiɗa welda haa nanga Fatima, a nangi mo ɗon tun en kondiray. Kono noon, alaa problème, mi accidii ma e makko AGK Couture, parce que ɗo fota juutugol. Sen iwi ɗon kali, ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Wa, no wayi, ça va? Ça va bien. Ja, hiɗon e jam? Jam tun. Innde e yettoode, hiɗo nodda men on to? Penda Bari. Penda? Bari. Penda Bari, iɗa nodda men honto? Nodda on Kermesar. Honto? Kermesar. Kermesar. Wa, ok, meɗen hettoma. Ko ma mo kanta ɗon? Na? Ko honde Kermesar wonɗa men noddugol? Allo? Allo? Voilà, haray ko noon yarata, haray an kadi Penda Bari, min salminama ɗon e Kermasara, kono noon a duwana naatugol men anda ko honte Kermasara wonɗa men ndaarugol, parce que hannde télé no partout, woni Kermasara, woni Ñakkuran, ha, woni Sébikotane, woni Mbour, Thiès, hannde Jama TV no partout. Sa yiɗi gollugol, Jama TV no ama gollingol. Sa yiɗi kadi, siɗa faala argo waɗa promotion ma ko télé, walla hiɗa yeeya ensemble ji, a noddi DJ Lamzo, a inni ko ɗum ɗo faalaɗa, min ngara mi waɗanama publicité. Parce que minen ko fii ma mi woniri ɗo. Walla aɗa jotti boutique, mo duwaɗa waɗugol publicité. Si a noddi mi, walla aɗa yeeya leppi, tentino wona o leppi min Guinée on. Ha? Walla wona brodé men Guinée on. Wona anala hoore ma aɗa faala fii yo ɗum ɗon feƴƴu. Si a noddi men, haara ƴetten goɗɗo goo ligne. Allo? Allo, oui. Wa, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi ɗon e jam? Jam tun, ko DJ Lamzo. Ah, ayi noon, ayi noon, ko hombo, ko ACK Couture? Eyi, ko ACK Couture wonma noddude ni. Ah, mi haali de, ɓe nde wo junnini wo ko an jogiti e Fatima, kono noon. He, watta ɓaawo ma de. No, accu ɗon, ɗo anndi on, ɓe wolay ɗum, ɓe faala waddude, kono ɓe waawata. Ay, a ƴetta no Aïssa tun. No Aïssa kadi ko ɗimmo, wona e ñaare. No wayi, ɗa nodda men on to? Ɓe nodda on ɗo Grand Dakar. Ah, Grand Dakar. Oui, aray ɗo weltana émission on no fotude. Ok, merci beaucoup. Meɗen hettima. Awa, aray ɗo wawi ɗo waɗande ɗon Ceer Dansa nani. Hombo e maɓɓe? Ceer Dansal? Ceer Dansa keso on. Ah, hokkani mo hombo e hombo? Hokkani mo ɗo Modi Père. Ah, e hombo? Modi Ablaye. E hombo? E Niska. E hombo? E King Salama. E King Salama, e hombo kadi? E Américain en kadi. E Américain e hombo? E joueur de théâtre ɓen fof on kadi nani. Ɗan mi wata kontude fof. Aw kaali Samba, aw kaali Samba, kono a hertotaako hannde. Billahi hertotaako hannde, abba rek. Samba, ta hertimo de. Eh? E bébé Antima, o hokkani mo, kañum koye Aïssa. Non, ɗon mi jaɓaali, mi alaa problème, mi acci ɗon, mi acci ɗon. E ke alaa problème, alay, mi faam fof salminaama. Ok, merci beaucoup, ko gootum, jaaraama. Ok, merci. Ok, Régie, min nani, haray, merci beaucoup, ACK Couture, kankadi mo joɗɗi ɗon e Grand Dakar. Mo waɗa ɗon affaire de comédie makko, parce que kankadi ko affaire de comédie o watta, mais vraiment ko watta kon, kankadi, jama on no ndaarde. Jama yo ndaaru, ɓurta naata ko page makko, winda ACK Couture, wawa naatugol page makko on, waɗa mo partage, waɗa mo abonné, kankadi, merci beaucoup, min inna mo ɗum ɗon. Ƴetten goɗɗo goo ligne. Allo? Allo, wa, on jaaraama koy. On jaaraama. No wayi? Jam to, alhamdulillahi. Eyi, mi ɗo haala tan internet o. Mi faala yewtude mo. Hombo? Ah, DJ Lamzo nani? Ko hombo? Allo? Voilà, haray waawa men noddugol men. Wona kankadi ACK Couture, kankadi mo waɗa affaire de comédie, mo joɗɗo e Grand Dakar. Haray tan iɗon salminen kadi wona G Life Boy, kamɓe kadi ɓe waɗa ɗo affaire de comédie, kamɓe kadi salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Zal Fass, kankadi salminen noon fota fota. Salminen wona Mané, haa ɗon e Alliance, haa e Yagouba, e Ngaccala goto, e DJ Azaya, kankadi salminen noon fota fota wona seeɗa. Te ɗon anndi affaire on ko ma wela, ma wela. Hannde noon, no hannde la manti, han. Grand, sa yani e lan sonce ɗon, aɗa waawi accutugol. Hannde noon, la manti, si la amde tun, holliri, ƴettu taw oɗo tati, si naade son kila kila wengel. Allo? Allo? Ah, no wayi, ça va? Allo? Allo, hiɗa e jam? Jam to, alhamdulillah. Inna nge, nodda men on to? Ça va, alhamdulillah. Ɓutti télé ma on seeɗa, ɓutti télé ma on, ɓutti télé ma on. Ah, ko min Yaguba. Wa, ɓutti télé, ɓutti télé on. A welde? Jam to, alhamdulillah. Iɗa nodda men on to? Wa, mbeɗa nodda ma ɗo Fass quoi, Benteñe. Wa, merci beaucoup. A hokkani hombo e hombo? Yaguba? Am. A hokkani hombo e hombo émission on? Ah, haray ɗa weltana kadi, yay ka. Merci beaucoup. Ɗiba ko dow. Wallahi, merci beaucoup, Yaguba. Eyi. Ah, ok, Yaguba. Mi accitama. Ay, haray la hokka partenaire ji ɗin fof. Ah, hombo e hombo? Voilà, merci Yagouba, menen kadi. Merci Yagouba. Redi, oɗo ko siɗɗo ma ni quoi, waɗe complexe quoi seeɗa. Merci Yagouba Fass, kan kadi min salminimo ɗon fota fota, kan kadi mo joɗɗo e Fass mo darde. Ha ɗon e Zal Cartel, ha ɗon e Azaya fof en accala e gooto. Haray noon min noon, Azaya ɗa andi Azaya ga, Azaya ala andi fi makko moom o feewa, kono noon ala problème. Mi arrange mo ɗon rek, ala problème. Andi ne ñala ñala o min, mi anda jour anniversaire an on. E min lan andi jour anniversaire an on. Na min gootum. Kanko ɓay ko ñande julɗo jibina. Ala benn problème. Ƴetten goɗɗo ko ligne kadi. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? Sannu. Hiɗa e jam? Jam to, alhamdulillah. Ina ngeta, hiɗa nodda men on to? Menen ko Medina mi woni. Medina, rue combien? Rue 13 angle 10. Waaw, ko hombo? Ko mi woni Algasimu Diallo. Algasim Diallo? Aha. Waaw, ok, kono yiɗa émission o? Émission o, machallah, no weli moƴƴano. Ok, merci beaucoup. Awa. Ok, meɗen hettima. Miɗo faala ɗo son Limna Six. Son hombo? Limna Six. Limna Six. Eyi, Limna Six, eyi. Wowliti mi nana. Limna Six. Ok, ok, ala problème. Na, wona mi si ko Guinée joyimi oɗon ga? L, L I L. Awa. N A X. Limna Six. Ok, ok. Ala problème, en nani, so Allah jaɓi. Habbima. Ala benn problème, ala régie a nani ɗo. Ok, ko gootum. Hara, eyi. Jooni, ok, jooni may darna en ceerno Dansal on, arten, sen appel on kadi yaari a tawɗa ƴeewa ƴettugol. Kila, kila. Labanno si nyandi. Oyo bobo labaro. Mi wonay lewru jemma, mi jalba ka yeeso ma. Mi wonay soldu sayndu, mi yima ka noppi ma. Min ko mi sonsoli kama, miɗo wonga ka noppi ma. Anga woni koode jemma, hira jalba ka ɓernde am. Je ne sais pas si tawi miɗo walano ma. Wona ka koyɗol ma, ndaru miɗo yeeso ma, ay. Mi nani ɓe yetto ma. Min kam mi yiɗata ma, kono accu tum ɓe mi yetto ma. Ɗigol ngol ɓay ko min e ma. Gorko jelu mi, mi falama jombude. Gorko jelu mi, mi falama tiggude. Gorko jelu mi, miɗo fala joma jike. Gorko jelu mi, mi falama jombude. Gorko jelu mi, mi falama tiggude. Gorko jelu mi, miɗo fala joma jike. Bado, bado, dewi bado. Iyo lele na. Bado, bado, dewi bado. Abdou Malick the boss. Bado, bado, dewi bado. Iyo lele na. Bado, bado, dewi bado. Ay ko kila kila. Mi ari nani, mi falano ma jombude yo. Wata seru giɗo ma on fi welo on ma. Ona jawdi aduna watta welo welo. Awa jike sike yadata yo singa. Jogo ngari ma mi mo wangu yo nila. Mo munyinda bonnata hino mari nafa. Ganyo bundo manja ko ɓernde woni lava. Yettela yo jama iske bonki accay. Awa jabu nana bonki yadata e pewa. Gorko jelu mi, mi falama jombude. Gorko jelu mi, mi falama tiggude. Gorko jelu mi, miɗo fala joma jike. Gorko jelu mi, mi falama jombude. Gorko jelu mi, mi falama tiggude. Gorko jelu mi, miɗo fala joma jike. Change record. Paɗe ka pete si miɗo salmina. O ñiiri futu ko hawtuɓe sendata. Halduɓe giggol no yidida. Yandi jiwo kori dan ko modima. Men dawtete halumbo yagada. Sammini sendama. Men dawtete halumbo yagada. Sammini sendama. Ami nene jomba ami. Ami baba jomba ami. Ami yeye jomba ami. Ami hay ay be ami. Men dawtete halumbo yagada. Sammini sendama. Men dawtete halumbo yagada. Sammini sendama. Min do mi wata onde bawma. ɗo mi wata. Min ɗo mi wata hunde ɓaawo ma, min ɗo mi wata. Min ɗo mi wata hunde ɓaawo ma, min ɗo mi wata. Min ɗo mi wata wonde ɓaawo ma. Min ɗo mi wata wonde ɓaawo ma, min ɗo mi wata wonde ɓaawo ma. Woɓɓe inni, DJ Lamzo e Ceerno, kamɓe ɓuri janndugol. Min ni, min lan ɓuri mo janndugol. Min kadi lan ɓuri mo janndugol, min kadi oɗo. Lan ɓuri mo juutugol, lan ɓuri mo janndugol. On nodde men ko 78 107 82 38. Haray merci boy, Desi Boy Diallo, samedi ɗon fota fota. Samedi noon kadi, oye Kubiya, comment dire, ayi noon, hakkil no yetta ba. Haray en accala gorɓe Kaba ɓen kadi, Kaba. Hiɗon anndi Kaba, kamɓe ƴetti kuppun kun, kamɓe kadi samedi no fota fota, wona grandji ɗin fof Kaba, en accala e gooto. Ko noon, ko arata kadi wakkilo ɗon kadi ƴetto nani. Te anndi Kaba, Kaba o no weli, no foti. Kono noon, Kaba no weli, no foti, mi faamaali ɗon. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà, haray ko noon yahata. On nodde men ko 78 107 82 38, 78 107 82 38. Haray ko noon yahata. Haray min noon, wona Mifa Tular, e samedi noon ko fota fota e seeɗa, en accala gooto, wona Golden Fire, wona Gom Hip Hop, Renaissance de Grand Dakar, hein? Wona, comment dire, wona Star Petit Boy, Wondaali, wona groupe jamaïcain, en accala gooto, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Haray ko noon yarda, hiɗon anndi, ko noon, haɗa wona dal groupe aji ɗi fof mi accala gooto. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Awa hannde noon. Allo, assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. No wayi, hiɗon e jam? Jam tun. A, enen en ƴetta, hiɗo nodda men on to? Ah? Enen en ƴetta, hiɗo nodda men on to? Ko Aminata Diallo, wonde Sénégal. Aminata Diallo wonɗo? Sénégal. Sénégal, honto Sénégal wonɗa? Grand Yoff. Honto Grand Yoff? Ah. Honto Grand Yoff? Allo? Voilà, ko noon yarata, haray Aminata Diallo, Grand Yoff. A wowlay konte Grand Yoff, min annda, surtout ko Arafa wonɗa, si ko Patte d'Oie wonɗa, si ko honte, honte, honte Grand Yoff to wonɗa. Haray min inna, merci beaucoup, min weltike appel ma on. Haray o nodde men, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Haray ko noon yarata, haray ƴetten goɗɗo, comment, ila ɗanaade nani. Ila ɗanaade ko moɗɗo ko kilim on. Anndi, Yakuba, Yakuba, mi anndaa si na kilim on hannde nanngi lan quoi. Lan anndi no haray ko ɗum ɗon ga. A wakkila, bakke lan anndi ka wela binga walla lan arde ɗon. Haray ko noon yarata. Haray o waɗe ko 78 107 82 38. 78 107 82 38, noddo men en direct wona, wolon ko fallon ko men waɗa noon, te inchallah ko fii mo woni ɗo, tentino wona fans ɓe chef on ɓen, ha? Haray ko noon yarata, haray si c'est bon, régie, man adana en clip on nane, mo wayi mo tori on, après arten ko plateau men adde 124 DJ Lamzo, te ɗon anndi, kono niɓɓiro welirta. Ka, hatta noon noddo men ƴetta on nani, hatta noddo. O faami ka ƴetten taw oɗo taw. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? Ça va bien. Hiɗon e jam? Eyi, ko Alpha Ba Ñeññeere. Grand Alpha Ba Ñeññeere. Ko ɗon tigi, no wayi, naala e mon? Jam tun grand, hiɗa nodda men on to? Miɗo jooɗi rue 5. Angal? Angal 5. Angal 5. Eyyo. No wayi grand Alpha Ba, no wayi, no golleeji? A weltanaama to mawɗo. Wallahi grand, min kala weltanima grand, parce que ko no waɗi? An a holli ɗen jeydi. Ko noon tigi, anndi Lamzo. Ah, grand. E ka wiyata ɗo, fewndo ɗo ni, jama on fof no jentaade ma. Wallahi grand. E yiro e Café Dubai. Aha, Café ngal Dubai. Eyi, e monsieur Lamine Touré. Wallahi, grand Lamine Touré, ɗon noon. Anndi min. So yewta a woli, sa woli sortade termese, ɗon lan jaɓa. A faami? Eyi. Kono mi sikki a yii ballon on ko feƴƴi kon stade ɗe balɗe ga. Ko noon tigi. A yii no jama on wonno wolirgol noon. Parce que an neɗɗo, a wata gollidugol e neɗɗo haa hewta final. Gollida e makko haa hewta final. Ha? O inna, o ittima, o addi goɗɗo goo. A tanka noon hoɗi ɗo nokku gootum. Eyi. Mais mi sikki min, grand Alpha Ba, hannde si mi tooñiima an, mi tooñiima nde wootere. Par exemple, mi ƴetti mi waɗi innde ma, innde ma an grand Alpha. Eyi. Mettiima, komi ko mi waɗi innde nden kon. Nodda haa mi hewta. Ka. Eyi. Eyi. A noddi lan haa mi hewti. Innala an kaarijo, nde innde nde waɗɗa ɗo. A waɗi nde, mais welala, mais janngo ta wattu nde innde ɗo ka. E normalement. Ha? Eyyi, ko noon tigi. Mais en tant que président no woodi, neɗɗo hay sa jannga wondu e jannguɗo, walla hay sa annda aduna, wondu e marɗo e annduɗo aduna. Est-ce que a faami? Ɓe acce ha samedi, ɓe noddi lan, ɓe noddi ɓe ni. Ɓay tun a waɗi innde sottitande Guingamp on, ɓay mi innalma waɗ ɗum ɗon, wo haray a arata ko ballon. Miijiti? Non, no kaani seeɗa. Jooni noon an bokko saare wootere, bokko saare wootere, wo noon ko kamɓe puusata ma. So woni noon a hollitire maɓɓe, est-ce que a yahay? Ah, grand? E, no ɗon no kaani. Anndi ɗo ko tan wonani yiɗi ɓittani jama o. E, ko woni mobilisation, woni huunde wootere, enen fof ko parti gooto iwɗen. Wallay. Mo iwi Bandani ma rewa Termese, mo iwi hedde Guingamp ma tun o rewa kadi Termese, o yaha Koundara haa o hewta Dakar gaaɓe. Wallay, wallay. Enen fof hannde en anndiri ko sabu sport on. Wallay. Awa haray ko yo muñindiri, yaafondiren kadi, jondiren kadi respect ji. Kala mo nen jonaɗo projet kadi accon on tigi o dogina projet makko jusqu'au bout. Billahi. Ko ɗum ɓuri wondude e importance e me'en on. Eyyi. Haray noon okkan seeɗa mi jarnat ɓe ka sous-préfecture Touba Bagadaji. Haray miɗo wiro monsieur Aliou Sy Fanga e monsieur Moustapha Sy Fanga kadi. E wan noon kadi monsieur Diawo Timbo Bandani. E Abdoulaye Kula Wurundu Bandani. E monsieur Bobo Sangui. Wondude. Ok. Haray, merci beaucoup, Grand Alpha. Après, ɗa wawi artugol, kono e arta. Si Allah jaɓi ko enen, ɗo plateau on ko fii men enen fof. Kono noon si e ha hunde a gollide e neɗɗo gonko ko DG on inta ɗo, sa andi a wata golle ɗen, wolu falan grand a wata golle ɗen. Ya, a wonta a nafata, woɓɓe goo nafata mo, ɗum wata won ko, ɗum wata won ngol. Mais noon, min, wadde gallam ƴettana en hay gooto. Mais noon neɗɗo, min, kala ko metti lan e hunde, mi fewte ma, min ma ko hunde. Ko ɗum ɗo metti lan e ma. Wona janngo janngo en fottata, haɗa lan jogande ma en. Min mi joganta ko hay gooto en. Te ɗo, ko fof jeyi. Min annda Lamzo, si a duwa lan 100 francs, a jonni lan 100 francs ji ɗin, ko en gootum. Sa jonni lan ladde kadi, mi ɓurta kadi nanngugol. Parce que ndake na ñande wontere mi sokolta ma. Jang kadi mi ara min inara Lamzo, ɗum ɗo min nama na ɗum ɗo. Haray si c'est bon, Régie, may ndarna en clip on, arten ko plateau men adde 120 kadi je Lamzo. Be, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, fala numéro non? N'importe quoi. On me dit quitte moi. Wa ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Hare kono yarta, hare merci beaucoup. Wanna ananda hoore ma, buy no ndaarde émission o nini no jooɗi no ndaarde. Mais ardinen hakkille, kala ko watte waɗugol ko plateau men ɗo, walla kala ko watte waɗugol ɓaawo ɗo, surtout ma noon mo jeydeɗa e ma jeyda. Fof yo wonane gootum, nannga wona ujunde wontere. Parce que Guinéen jon ko Guinéen jon, ɓiɗɗo Guinéen jon ko ɓiɗɗo Guinéen jon. Hale kadi onon ɓe waɗi dago ko Facebook, partage on Facebook on, partage no men lien on. Parce que ko e wallindir enen fof, hannde min Lamzo, da ilan jooɗi la wola indeji mon, walla lan jooɗi ko fii mon. Onon kadi ko wano mi waɗangol men ko partage gol lien on. Fof ɓanda vraiment émission oɗo no wadde. Na fii surtout man no ndaarede, mais noon ko e ɓurto wallinde ko enen fof. Hannde sa iwdi sengo, mi iwdi sengo, e wallindiray. Ko noon yarda. Hare noon mi inna, Alpha Ba Ñeñeere, ko wolɗa kon noon ko goonga. Sa fuɗɗi ko goddugol e goɗɗo, continue ha gayni don. So gayni ɗi, après ndawon kadi projet goo mo jokkon. Mais noon a fuɗɗi ko gollugol e makko ha laawol a itti a naɓi mo, ɗum noon kadi ko anngal anndugol e anngal kadi jokkugol kadi jannguɓe ɓen. So en iwi ɗon, mi inna, comme no yiɗa noon wona sortitande Termese on ko fii men, Termese koko mi jeeya ɗon. Kamɓe kadi hiɓe waɗde organisation maɓɓe on, tournoi maɓɓe on, le 19 fuɗɗoto, wona dirigeant ji ɗin ton, wona Lamine Touré ley ko nen en, wona prési ɓooyi dunduji ha e dawiyaji ɗon, e siri dawiyaji, en accala e goto, haɗa ƴetten goɗɗo ko ligne, après min yeggala limgol ngol. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? No welde? Jam tun, alhamdulillah. Ina nanga to, ina nodda men on to? Ko Benn Tali. Benn Tali? Waaw. Mi sikke noon ɗo mana ɗo himo on ɗon, kama Benn Tali, kama Benn Tali, kama Benn Tali, Bob ji Benn Tali. A nani o son ɗon ga? Eyyo. Ha? Eyyo. Ah, ok. Ah, mbeɗen hettima. Ko président Mali. Ha? Ko président Mali. Ko président Mali? Eyi. Ah, awa, awa. Mbeɗen hettima, grand. Eko, ko son Dabi Goɓe vala tega ɗon men ɗo. Dabi Boy. Dabi Boy, est-ce que himo mari clip? Allo? Est-ce que Dabi Boy no mari clip? Ko ɗum ɗon mi won ma lanndogol, ɓay no haala waɗi a kuppi. Sa ɗaɓɓa, na waɗa ko yette baɓɓe ngo, a ɗaɓɓa crédit ko moƴƴi, nodda. Télé, téléphone ni, na gootum. Télé a waɗay ko moƴƴi, nodda. Na fii ligne nodday. Kono noon ka anndu ko faalɗaa ko men annda si no woodi, men waɗa, si alaa, men annda waɗa, si alaa kadi, si heure on kadi yoni, men ñawlo haa kadi prochain mardi. Waɗo. Merci, Président Mali. Kanko kadi, kanko yalti ɗo jooni. Hare ko noon yaarata. Hare mi inna, affaire ji ɗin koye wallindiri. Se wallindiri, se wallindiri moƴƴay. Se wallindiraali noon, bonay. Min hannde, hannde, si a wallii lan, ɓooyi ma juuti, mi annday ko a walli lan. Hay si mi alaa ko mi yoɓa ma min, Lamzo, janngo, janngo si mi heɓii lan, anndi mi añantaama, fii yo mi yoɓe. Est-ce que a faami? Mais noon no ara tanji goo, hiɗa walla neɗɗo on, o waɗa yaakaare, yaakaare waɗa tas. Ɗum no fof no waawi wongol. Haray min na, merci beaucoup, Prési, merci, Lamine. Min la waynugol, min ko onon ɗo mi jeyi. Ko onon ɗo mi mari kadi, lan anndi kadi woɓɓe kadi, woɓɓe kadi no arde ɓaawo. Kono noon, inchallah, mi yii ballal mon ngal, te lan anndi, inchallah, kala ko waawata wondugol, mi daroto fii mon, mi daroto kadi, min kadi fii no moƴƴira. Parce que ko mo kala ko waɗa yoɓugol o e ɗon, ko ɗo yoɓirta mo. Anndi ɓe inni o ñama kala, kañum okko ɗum ñaama haara. Joɗɗa hettoɗa ko heddi kon. Kañum, après kañum yalta e wola ina ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray ko noon yaarata. Haray min no wona As. Kan kadi e jejjitaali fii makko, o illa nga DJ Lamzo ko on na min ma vraiment menen kam menen ɗo. Haray kala wona annda on ma wona siɓɓen, kala waɗo la noddugol walla waɗa noddugol numéro télé on, si ko min faala mi invité, si ko Asi Média faala yo invité, walla si woni ko DJ Bella faala yo invité, e nder émission ji Guinée ji waɗe ɗo ɗin tati, kala mo faala invité, so woni ko min, so woni ko a waɗa, so woni ko waɗa, ta ƴetti numéro télé on, sa noddi, ko so numéro an o jonnete, si ko numéro Asi on o jonnete, si ko numéro Bella on o jonnete. O faami, enen fof ko huunde wottere nden, alaa innugol o ko susu, walla ko maninka, walla ko gerte. On faami, haray ko noon yaarata. Haray, si c'est bon, après, ndarna lan Dabi Boy on, sa yaal Dabi Boy on, après ara ndarna lan Boy Ceer Ñeela. Ceer Ñeela, kan kadi, sa ndaari Termese e Ñeela. Ñeela ko préfecture Mali bokki. Mali ko Mali, mais no ɓaɗondiri e frontière Termese on, haray ko noon. Sa yaal waɗa son, ɗa wawi ndaarugol lan Boy Ceer Ñeela on, après arten fermen plateau DJ Lamzo tet. Ah. Wa jooni ndarnan ɗon wannamo kala. Wannamo kala. Haray o yiɗo Miss DJ Lamzo on, oɗon son o yaltaali taw. Kika son o yalti, mais clip o yaltaali. Si Allah jaɓi noon, on non clip, no clip, ki son anniversaire on, on ma mi waɗa mo clip. Rade ki, si Allah jaɓi, min naw min e makko ɗo e Diallo MC. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Oui, allo. Waaw, no wayi, ça va? DJ Lamzo, ko paaka, paaka. Ko paaka, paaka, Mister Dezi. Paaka, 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 haala, paaka, haala, ah, paaka, paaka, paaka. Waaw, Dezi, Dezi Boy Diallo. Mi yewroma kala ɗum e feere weltanama kadi an DJ Lamzo. Merci beaucoup, Dezi. Artan toujours ko wonɗa haalde ko fii ballon o. Aha. Enen hannde ka wonɗen ɗo. Aha. Wata en jaɓu ɓe yiira en kadi hakkunde men, si Allah jaɓi. Wallahi, wallahi, Dezi. DJ Lamzo, a sikkude ay, ko nantuɗa innde ko, e ko fuɗɗa settu, ta sikkude hara fof no weltiɗo. Ah, billahi. Non, lan anndi onon o weltaaki ɗum, kono ko sabu on mi woldi ɗum ɗo. A faami, ko fii yo ɓe anndu min Lamzo. Gooto. Ko nanduɗa ɗo mari, ko noon mari ɗo kadi quoi. Wallahi, min sa ɗum ay, mi watta ɗum comparé fii jama on ɗo, mi watta ɗum comparé, mais lan anndi ko waɗa kon, wona noon duyira. Min hannde, hannde Lamzo, an Dezi sa tooñi lan, ko enen hoɗidi. Mi noddete, mi noddete ara, ara haa joɗɗa, mi nama Dezi, ta ɗum ɗo a waɗi ɗum ɗo, mais janngo, janngo ta waɗde ɗum ɗo. Normalement, inna awa ga. Normalement, mais jooni waɗa tun nde wootere ɓe inna ɓe tiima. Mi miijiti ɗum jooni tawa anda finance 200 000, 300 000 heeso toon. Han? Te hara hay an hiɗa anndi no ɓe wonno ma jondirgol ma non. Non, mais woni ko ɓe ɓaawo tekko anndi min mo ansi bonnira mi bonno tan bonno. A faami, noddu ɓe. Ɓe ma Allah. Parce que ɓe waɗɓe ɗum ɗo fof ko biraji men han. Enen ko petit maɓɓe. So woni ko welaali ɓe, ko ɓe haalno. Ay, saka saka no. E haalde wonko ko jama o fa, normalement. Wallahi, Dezi. Mais non, ala benn problème ko gootum. Parce que concert o wanno laati vraiment, ay jama o nootino. DJ Lamzo mi ala toon, kono no waawi wasilan toon. Parce que lan anndi. No piiji ɗin ko noon tigi ɗi ɓaata yaade. Mais min kadi ko mbiyatama ko courage kese, a yii ɗum ɗo yawti, mi haalnama ɗum fuufal fof gerdataake, si goɗɗo gerdaama tigi e nder toore makko tawa ko korko ko ɗum waltiyaare. Ɗum ɗo yaha ɗum ɗo ɓeyda courage o ka découragé quoi. Non, moƴƴay, moƴƴay, anndi noon fay kon yiɗa kon fayda mo ma on daali fi o nafi ko problème wonta quoi. Mais moƴƴay so Allah jaɓi. Pas de problème. Ok, DG Boy, haray. Merci. Merci, min nanima. Mi weltano kadi Kundara Badiane fof. Merci beaucoup. Voilà, DG Boy, hari ko min e makko mi waɗi ɗo émission, kanko e MC Boy Wora, mi waɗi ɗo émission DG Boy, ko goonga, ko min e makko, ko honno inete sa, comment dire, ko baabiraaɓe amen ɓen hawti quoi, baabiraaɓe amen ɓen hawti. Haray ko honno inete, ko miñam baaba an quoi, miñam, kika yo noon, ko ɓiɗɗo miñam baaben an quoi, ko bappa an daali. Ko menen famille on, ko gootum, ko goonga, ɗo waawi noddugol, wolon droit mon on, parce que ko ɗum droit mon on, mo kala no mari ko woola. So a yii hannde ɗum ɗo waɗi, min no waawi waɗugol feƴƴa e an. Janngo jam kadi ɓe wattoye. E so woni naami, woɓɓe ko kañum accata. A faami? Parce que min lan anndi no stade yarata. Stade, so a ari a lanndike fii final. Ɓe innete, ɓe jonnete resi, winda o resi, ya police. Déposa, ɓe jonnama sécurité, parce que ko final. Te final, si ala sécurité, yo Allah dandu problème no waɗde ko stade toon. Si ɓe ari, ɓe lanndoto demande police on ko honto woni. A faami? Jooni noon, si woni a ala demande police on, ko yawɗa yoɓuɗa police on, te police ɓe ada are ko 120 000 yoɓata fi police fi yo ɓe aru. Jooni noon, si aɗa ƴetti kaydi ndin, a ala mbuuɗi, ɓe innama ya aru ɗo, min jonnama minter, ɓe yoɓa 5000, 5000. A faami? Hannde, hannde si final waɗi toon, woni sécurité ala, a noddi a inni, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Allo, no wayi? No welde, no golle ɗe? Jaddu, hiɗa nodda men on, inde nden e yettoode? Depuis Médina. Inde nden e yettoode, hiɗa nodda men on to? Depuis Médina, depuis Médina. Ah, ko hombo? Ko Ibezo. Ibezo. From Kundara. Ibezo de from Kundara. Ouais. Ah, meɗen hettima. En fait, aɗa na faala yo hokka men clip Bala Sakour gooto quoi. Clip Rasta? Bala Sakour. Balak Sakour, wa, Balak Sakour, ala problème, ala problème, mi faami, mi faami. Eyi, hara heɓɓitaali lan de ma ɗo. Ala problème, frère, ko woni, ko honto nden Kunda woni ko mo? Minen ko Sengeti quoi. Honto e Sengeti? Sengeti, jonte ɗum Bukuna. Bukuna, o jaga kayne ngon, ko menen ko Koosi. Ah, Koosi ne? Eyi, ko gootum, ko gootum, frère, merci beaucoup. Ah, ok, ko famille o. Eyi. Voilà, haray ko noon yarata. Sa hewti ko stade, ɓe innama a, si a ala, ɓe innama a, si a ala coggu ko ya yoɓa to, ɓe innama ar ga waɗen arrangement, mais yonnama ɗo militaire ɓe ƴetta ɓe militaire no ɓe wannama sécurité. Menen anndi palanji ɗin fof no yarata. Mais noon, ko Allah moƴƴi quoi. Haray si c'est bon, régie, may ndarna en clip on, arten ko plateau men adde tan kadi DJ Lamzo. Andi jaaboɗa lan, fetinde lan, ko wa Namo Kala, hari ko Namo Kala daali, hari ko ɓe tato, Bombas, Bobo Dina, Général. Général, Général, sa nani hande, vraiment, min kadi, hande, hande, boy ko ke wakkilike. Te ko kamɓe imanno lan, DJ Lamzo Mista men ngama, DJ Lamzo Mista men ngama, men ngilta men fijira baya. Hande kam ka ɓe hewti ɗo lan, torni ɓe Allah kadi, yo ɓe ɓurtu ɗo kadi. Parce que ɓe ni, ɓe nouveau prochain clip. Te clip o yalta tun, si Allah jaɓi, min e maɓɓe ɗo. Te hande wona Bobo Général, Bombas, wona hande. Min e maɓɓe gila mi ar Sénégal, ko min e maɓɓe jokkondira, hande kamɓe kadi ɓe wakkilike. Andi wonde jokkuɗa kala, wakkilo nde. On sait jamais, a anda ko honto ƴawirta, a anda ko honto heɓiroyta. Hunde sa gominde, a yahay. Hande sa ndaari wona menen, ko min ngar Sénégal ɗo. Min jokki o DJ yagal, min woni apprenti, ko Denda Bojo min yayno e peeraji. Hande hay peera waɗi, sina hara, menen sa, min sa invité Allah mi yahata. Kono sa invité lan inni, mi yaha hara na mi fijinde, a inni lan Lamzo, mais no invite ma aru. Mi aray. Parce que ko no waɗi, mi aray, mi invita, mi aray, mi jooɗo. Mais jamais la vie, mi nana tun ko piri piri to, mi mo mi yaha. Kono noon hunde kala nde jokkuɗa, nde change. Kala nde jokkuɗa, wakkilo nde gomande. Jokɗa ko jokɗa ɗon, Allah wallete. Minen ta waɗi cuppu cuppu fiya heɓali, fiya heɓali goɗɗum moƴƴata. Kono noon affaire ji ɗi yahata. Hare min na wona wonnoɓe dargol ɓen, en samni ɓe fota fota en gacci ala goto. Surtout ma noon, surtout ma noon sama andan wayi baylo. Ƴetten ko goɗɗo ko ligne. Allo? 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 No wayi, ça va? Hare ko noon yarata, on mbuɗe télé on si noddo men, on mbuɗe télé on si noddo men. Hare merci beaucoup motoru. Motoru e Lay Danger, hein? Wona, comment dire, e Lay Danger daali groupe on, on fof en gacci ala e goto, wona Malaɗo. Hein? Malaɗo foron Jammugel, en gacci ala e goto. Wona, ha ɗon e Dieynabou, séri an ɗon Dieynabou. Joni na moto je Dieynabou, ko min je Dieynabou, e Halimatu. Ha? Halimatu kan kadi en gacci ala e goto, en salmini ɓe fof fof, en gacci ala e goto. Kala nda hoore ma no jooɗi no darde émission on. Émission on ko tous les mardi heɓata. Haray so on faalama, numéro WhatsApp DJ Lamzo, na appel DJ Lamzo on, on ƴettay ko 70, waɗon 353 58 42. 70, waɗon 353 58 42. Ko oɗo woni numéro an WhatsApp on, wawen humpodire. So woni ko mi faalo mi invite on, woni artiste jo, woni faalaɗo wolede indeji mum, walla faade waɗgo publicité, sa wonni men, men anday. Haray merci beaucoup, wona Hadja Binta Bande Colobane, ha, e peran noon Saalu, en gacci ala e goto. Haray émission on ko ni yarata. Haray min noon, kala woni ɗo dargol, meɗen tori ɗum. Kala yiiɗo ko metti ɗum ga, meɗen tori ɗum yafuye. Kala ndaɗo tawi no wela ɗum, haray ko noon men faljira. Haray min inna on si, inchallahu, en e mardi prochain, invité ɓe goo, ɗum ɗo je ko kesi goo kadi, haray ko gotum. Merci beaucoup, si c'est bon. Yeah. Doctor